ko wadi dum do ko won tournude do ko ciangol hongol ni do ko sonsi benta do dum do ko leymiro ni meden e préfet meden dari do ndarugol ko suka woni ko en sali do aray appareil ji fino courant hebora leymiro yi ko kanko en sali wadi dum do ko ndiyan da woni nabude dum do yi ampulon no hubbi seede jonna e courant hono reteda ko Mamad Salih Diallo men paray o installation do ko wadi mo aray sifani en dum do rapidement hittina ko honno wadirda dum do hari a jangi l'école mi jangi ha 4e année ko wadi dum do ko fi hon dum ni ka ciangol leymiro dum do ko fi produit gol courant ko serva sous préfecture leymiro ko ndiyan da woni tourninde ndiyan dan tournata o pine do pine on tourna boîte vitesse buumida non tourna poulion tourna dynamo produit de courant joni numéro ma 621 54 24 82 awa jara manani merci ko Mamad Salih Diallo inni yo expérimentu o ndara si tawi courant heɓoto leymiro ndaare tun no woni yarde donc ka ciangol ni o yino gerdi non o yino tourniri non dynamo on o yi sen jidinda o yi o ampul do no hubi o yi suka moƴƴini ko